Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah, yo Allah juul e makko hisna mo, wi: "Thalathun, geɗe tati no ngoodi. Man kunna fihi, kala mo ɗe ngoni, wajada halawatal imani, daña mbelamma limanaagal. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ko nde Allah e nelaaɗo mum ɓuranta mo kala ko wonaa ɓe. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillahi. Nde o yiɗirta neɗɗo, o yiɗirta ɗum ko wonaa Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Nde o añata ruttitaade e keefeeru, no ngañgu makko werleede e jeynge."